min ettoton wattam ko mbinɗa kam ko is après fiigal tawi kam hen wallahi mi ettoton ɗum nappare kalmi ha kalmi ko fotani haalde ko ɓuri nden kam woni o yi hen hoore mum o fii kam eyi kadi ko woni fof neɗɗo wawi muñde mais ay piigal kam ɗum kam jillaka hen min feera andude Djibril ndi way omo fiyeni après ɗo waɗi bone mum ha pari arti omo yafno kam eyi mi sikkani on change d'accord yaay hala caɗele nane kalɗa ko te mbiyir ko kalanɗa kam ko ɗum woni nafooram noon mbaɗen ok salminanam groupe lam bye cousine Penda ça va fini si on ɗawa haccitade eyi hayide mbaɗem hen ɓoy kono attinani ko heewi de Djibril de hanki min kalɗa nawo fii kam fiima ay Djibril noon haaldude makko yonti Djibril kay ne jogimo fi Djibril ne jogimo foti fiide fiyani ɗum ko an fiya min o yawi Djibril min o yawi ɗum taki omo waɗa ko waɗata ko nder galle ta haydara tawta ɗum hen Djibril ko liggey janan ngati ngal ɗo beywal tan gongal ɗo e galle tan ne yaado ne wayno komi anda wiide ni ko ono foti fiide ko ono foti wadde hunde kono wona an kono yo ɓernde ma ɓu salla jaɓi mami haalde makko ko waɗi ɗo ko wonta ɗum wattude en tout cas ko waɗimi kono muusi kam hañane yeeso an c'est la première fois gorko ne yekkiti jogu mum no fiyani ala ko waɗi ko ka ala to fayi ɗum te salla jaɓi mami daro hen wona mi wima noon mami daro hen ko waɗi ɗo ko mo andu e galle he ko dendade ɗum Djibril ni fonma fiide Djibril kay yimo fi oɗo baaɗo no lomdu ni ne daago e nder galle ala nafoore haydara de no haqqille ma tout le temps que ni neɗɗo wonade e probléme tawi ko mereɓe ɓe hokkuma muñ an so neɗɗo ari mamin deglu mamin natɗo mamin jaltirɗo te haydara change an Djibril ñande foof o ɓurat heɓoy ñande foof ko waɗata ko o waɗa ɗum doublé on waɗa ko ɓuri ɗum mawno imagine jaaɗa ha yekkiti junngo omo fiima hollum hoorema minen noon amin mbawi walludem ha jooɗoɗa amin mbawi wadde foof amin mbawi yekkiddem ko minen goni ɓarolki ma kono ko heddi ko an waɗanta ɗum hoorema a faami te an bon cousine mi haalani ɗum ɗon minne de mbaɗi dañi ka mo gandanɗa hoorema ka o kay diwi ka bo ko ka plus wiyete ko holɗum ko hewi ani mbayde erɗo ɗo ñanden haw hiiri ɗo fa o wone dugde neɗɗo ma dal mi yaha toon noddum ɗum ɗo téléphone noddum ƴettata kam mimi yomi yaha toon kam taade babam haalde makko haala mo gandanɗa hoore ma fewani yomi yaha mi yaafno ɗum jaami galle mabɓe pour yaafnademo min jokki yewtere to lelnomi ko ɗon ɗaani toon ɗanɗa ittimi samam tan ko hijjitade kawru me 6 heures 6 heures 6 heures du matin jiɗa wettoon mbalɗa mi giddu tan kawru me 6 heures mi anda ni no jottirimi ɗo e galle mi anda komi diwɗo mi anda komi corɗo mi anda komi dogɗo mi anda ko oto ƴettu jottimi kadi ko ɓurmi musde kadi garmi taw mi pawo ne woni e jardin he amma yi noon damal galle joni mbaɗɗa hon jottimi tan wi kam injama kam to janda mbiwo minde komi jiɗɗino liggey pitmi kam fenadam kadi fenade kadi fende an continue noon tan min kay wona ɗum ni hulɓinimi ko mbanmi komi feera ɗum wadde aduna lelade suudu gorko tan ɗano mi anda ko wonko rokkimi jarmi mi anda konko waɗi pinmi ko mbaɗi ma jottimi ɗo mbaɗa membito hooram ko wanma mais kam so waɗinoma ndiga ama ɗum tin hon neɗɗo waɗirtuma ndiga taw o tinani o noddi kam jamma mo yaafno kam min kay ɗum haawi kam hen ma waɗani haydara ko jafnotoɗa ɗum noon nde ɓe mbaɗat bone mumen ha para ɓe gara eɓe jafnoma ga mawne o noon waɗi nden waɗi ko waɗata ko haɓɓari ari jooɗi omo yurmikino ga omo yafno e tout te min ɗum musani kam de haɗa andi ko muusi kam
à chaque fois so ari fuddi haalde hay ƴeew an ngara har yaafno pour ya yaaf har hen watta haala ko ganduɗa kam déjà kam ɓuri andu min haala jalika dan gaƴmi nan par ce que kala dalim han kam nabit kam ɗum ndi tan ɓe mbaɗata enen kay enen tampi wallahi sen jiɗi tan en jiɗi taɓe gañat men tan eyyi de yidde de ko ɗum woni ɗon fof ko wannata ala kadi to nawata c'est triste e ɗum fof e waade noon ko mbimami ko woppu hen hakkille Jibril minen goni ummantoɓe ɗum kadi ko woni e dow mum ko wona mere Penda wala Penda la galle Penda marana nani hono dammano jaway ya addu jodo to jodda ankam liggi ƴeewano ɗaw mbinɗa waɗi déposé holto yaara baba mi waɗi déposé de kono kam cuwa kam noddude waɗi hen duwaw tan yo Allah newno moƴƴere so ɗum yawti baydi ko mahanno ko to yarata omon hen de omon mahaw parani taw sa yihi noon wimo yo armo huma dewgal mum i baba ɗum ɓuura yawde sa yi mi waɗi ɗum noon kadi andu huddiɓe yiɗodirɓe suusodirɓe ala ko jombi jolde hakkude mumen mi haalanta noon gueɗel gotel hakkude mon ala daganiɗo hen goɗɗo on taw ne wonno dewgal mum humako joni noon e on cuusalla noon ɗum saabi miijimi ko baba min nani ko kalɗa ko te kadi konngol jignaɗo yettere tan ko rewde hen ɗafkaɗe e ɗum fof e waade noon ko kalɗa ko feere te mbaɗa yaadi hen kono noon kanko baydi noon mami haalanmo so mi haalnimo kala ko wawi kam wiide ko wawi artude yam mami ar mi haalanma ko gueɗel gotel tan so wi muñu hande caggal ñande o wi muñde ngara jaha hakkude mon na gasi ha ndaw pari fof sabu ay min to jiiɗa ɗo mi ala keccude ko gonga tan joguimi ko ɗum waɗi wiyede mbeɗa metti ƴiƴam eyyi kanko noon andi hen holko ɓuranimo kono min kam ko noon mbawrumi baba ana ha a addi feere ma min cuwa yewtide mais kandu ko kalta ko kay andi en cuwa ɗon yotta bon d' accord moƴƴi joni a jarama Mada? Kasih.
min yaha marché mi ara nde poɗɗa yaade nde ɓooyi mayesam ɓurata ɗum poɗɗa yaltude o galle nde ɓooyi kila suka ko ɗum joƴƴinimi ɗo hen ha jaha Sini yaay par ma war ki na ménage ñakkaan moom ko may ɗo loolu Tidak orang yang kumai sudah, tapi malam dia. Hande mo sini yaay par ma war na ménage hande mo ko may do tan mbaɗa addama nouvelle belɗo nouvelle belɗo te oɗon nouvelle waɗani ko guurɗa jibinɗa ko ana affaire anandema a haalat tan kay wallahi haalmi nan a yenat kam nenan a yenat kam ha parmi haalanma mini ma jeenaari no foti wonde ɗo haɗat haal gacca cahanma o ala yenama ba sa yeni kam tan mi haalanma mami totte oto range walla kala ko jiɗɗa ok min kala ko jeeyimi ko an jeeyi babam wi
yanel ko reji ma dewgal ngal waɗe nana baba wima yanel ko reji ma dewgal men yawtine ɗum bamma wi min de hen so Allah ko haali ko ne moƴƴi de kono min sagam ko gaccen ha ɓuura ɗo sabu min mi yiɗa wadde kew mo ganduɗa ko kew keñoraɗo min jimmi fawdemo ɗo ganduɗa to giƴi en jettaki mi kewna kew mo ganduɗa ala e Sénégal fof meɗata wadde kadi so waɗini kadi ɗo men ɗo ko ɗon haɗata nantata goɗɗo min ko jiɗi mbaɗmi préparé woni heewi so tawi ko ɗo mbaɗanmi walla ko Fuuta mbaɗanmi yimɓam koko garata Oumar Sow guilem noddat ɗumen Demba en garat Malick en mi accata ɗumen Mamma Djebi Samb kala mo ganduɗa ko neɗɗo payodinɗo noddat ɗum ara nden noon so tawi mi waɗiri noon tan gueɗe ɗe coofat an ko baba wi ko kay ɗum haydara ala hen te ɗum ɗon yawtani so tawi yeehi ha dewgal men humama ha paari a jokkoti ko mbaɗanoɗa ko fof ha paari han andani sanga noon sa ara somi ari hurtoyade aɗa wawi noddude yimɓe ma Mata? Ça va? Hande jingi di fedi ma ma to ai ni mer fiaw pour le la. Hande mer hanu liggéey si. Jingi? Ni ala no tampirani. Si. Hande mama hiri no. Toro. No journée wadi no? Oui, journée on donne comme d'habitude. Alhamdulillah. Asen ne pas ira. On dit d'accord, tiens. Tio. Anda, adoro ma fa puran ka tio. Na wata. Ai mata fa la l'autre. Comme tampu Jalika. Am hito hampa. Oui. Hande asafti non a jingi de. Tampi hande. Te non hande liggéey amen non way mus. wawi noddudeɓe kono min jinnomi tan mbaɗen tan lawol gotol beela mo wona gooto kono min noon min jimmi tan ko ƴetten tamen mbaɗen no poɗɗen waɗirde ni sabu an famɗani sen mbaɗi joni humama yeehi accama kadi ha temps hono ko yitere yaawi bonnude ɗum no bonnirta hunde ne yaawi mi salay ko bamma wi ko de ene wawi wonde kono min sagam no jiɗirmi ni ɓurata mi yiɗa hay fuutanke goto heddo wona bambaɗo wona gawlo wona maabo wona sakke kala ko ganduɗa ene yuɓɓiri ñalawma mo mbiɗa yiɗi waɗ ɗum an gueɗe ma pamɗa en pullo woto wi aɗa famɗina ko ma faami baydi on kom famani gueɗe maɗe an ko babam wi ko kay haydara ala hen gonga ni min gueɗam pamɗani te mi nenam haysa a anda jikku mo kono feewi aɗa andi ko jiɗɗo aduna ko jiɗɗo kew minen koye amen min jiɗira noon kono babam ko kilifa ko mawɗo te mawɗo ko jotto ko ni soyno cukalel so darima dow yiyata ɗum min kam ko babam wi ko ɗum dali ka hakkillam ko gon kalɗa ko gonga de min yeddani ɗum ha joni nene ma mbiɗa ko jiɗɗo ko gueɗe mawɗe o yiɗi kew yiɗi nden noon min mi yiɗa sofnude gueɗe makko min jinmi kay ko wadde ko ganduɗa komo welto aɗa welto bamma o haali ko min salani ɗum de min salani ɗum ne wawi wonde kono noon kala ko jiɗɗa so tawi heñarama tan ma weñore ko weñoto ko gañi ko mbimi ho waɗ ɗum tan min mi wima kala ko jiɗɗa ko ɗum woni ko mbaɗa kadi sa ari aɗa hollem goɗo e yesso kadi min mi jahata pour kono an baydi ñande fof kalne babam wi kam wima tan ni addanma proposition mbaɗa ɗum repoussé
Fama. ala Wala tawa yida kadi a yida kam kadi kala. iɗam An ñin fu te hande ngummari mi galle men ni ngummari mi ton ko bela menda ni bar ko mi joldo e or mi anda ko mi joldo e sare. ha joni koye beela mo gonɗa ha ɗo to gonɗa ɗo koye beela mo gonɗa pullo est ce que faami Okay. Ndara. Education mo fuf. tension ma woto jib woto ngabbo yo wonɗo foti wonɗo tan daram ngal min ko an pofiranmi sabu ɓernde ma wonnimi kam lewru gasi ko jiɗmi ko ñagonomi ɗum Allah wona est ce que faami an moƴƴani min ko an pofiranmi min ko an woni lewru e nder ɓernde Mi jikkanum kala ko kalan ma mbira tan ko a fawta hen ni kongol. Kono jodade ada haala ka do biya wonde. Ara furi noddude be ara furi noddude be dum yawata. ko Ni kam fewa. biyo woto hul min ko an tan wonanimi ɗo min tan wonanma ɗo mi sikki yo arde yonti waɗe no foti wona Sawdi libe dane jonde ka. Ma ko hawmi ye. iko hawto Wal mande haydara la hen de mangiran ko toppite. yo joni noon ñaagu tan dewgal ngam waɗe ngara ɗo hen watta toppitade wona Ko natti nyaagude ko fori ko dum wala no ñen fof. wona so Allah jaɓi Jibril, ini kamu sana? Jibril, ay domin kamu sana? Jibril, ini kamu ni, lay naman ni. Ano niya? C'est quoi? Jibril, aku ni, lay naman ni kamu ni. Jalika, s'il te plaît. Jalika, ko jiɗɗa? Awa hokkude mi yeet. An gilen nder tan reweyam tan haɗe wano famde. Mi sohlani haala ngoni ɗo e haali. Mami rewa ma Jibril komi jakɗa fera wani. Goppa kam mi deej. An ko nanirta? Jibril o ko an. An pourquoi ala hakkille? Hein? Mais aɗa hawni de. Mi artu wawi. Jibril anne ko ɗum? Jalika, an ko diwirɗen? Ɓaytani soko jiɗi tewni ko woni? Jibril komi debbo ma si tawi a dañ probléme layna mi walluma hen hode mbaɗa min aɗum probléme am Jalika. So tawi won combat me min mi famde saba wakati ni ñamde jibril boro ñama ɗum jiɗa mi waɗa ko mbeddewe ma halanam combat mami an halanam combat man halanam combat man hade mi waɗa tuleyam ɗa ko woni a walano te ɗon jonteɗa telelaji ɗum waɗi hande mon ko pottuɗa ni garata min mon mi yiɗa wonde suudu ndu lesñiɗi mo waɗi ano woni suudu am woni suudu ma mbiya walata ɗum min Leila wona debbo degani toon jogimi envie walde d'accord ko debbo ma isi woppa jahga lora lijjitoy ko lijjitta ko Jibril min walan ɗo lesñiɗi walde jiɗɗa mi walan ɗo mi walan ɗo e Jalika an hande ko hemma woppam on pottuɗa Leila mbalem jahga ma ɗum ya ar jooɗo Jalika woppam wawi Jalika halanam combat man halanam combat man halanam combat mami halanam combat man ɗum ɓuuri yaw halanam combat man